weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to awoy nata to jingue jeeri to mareysa to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to Sinthiane Diakiri to agrissa ko on takusan juula ha to galle El Hadja Oumar De ha to galle Alpha Demba Oumrou Sy to Likseyba Goural Yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie sifi kayita wonde kay à partir de sappo e tati lewru janvier ɗo gonɗen ɗum hollirde kay ko interdit camion ngaji mawɗi e remorque ji circulde e nder yoga e ɗiɗo axe uji tati tawateɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗum noon ko tuggi 5 heures subaka ha 22 heures jamma woni 10 heures jamma to leydi Sénégal El Malick Ndiaye hoorejo suudu saɓɓeji ɗo leydi Sénégal omona jokki jillu makko kay yillade e yettade galleji diineji tawateɗi e nder leydi he to leydi Mali état major général des armées ɓe mbaɗi biɗa mabɓe ko fate golle fama ɓalle sakkete ɗeɗo tade leydi Ghana hoorejo leydi Ghana keso hono biteɗo John Mahama o suɓima ministre uji kewɗi tawi kadi ko postoji ɓurɗi fayidinde kay o waɗi hen yimɓe makko ɓe o ɓuuri hoolade leydi Kenya ko avion tokoso kañum marɓitone leydi ko famɗi kala yimɓe tato mbasi hen pittali men kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to dowla accidintude Amérique to leydi Iran to leydi Israël ha to leydi Syrie bisimilla moon e ketki hotodirte jooɗi piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo merga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓeɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawele danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe rewɓe sattaraɓe dewle kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnan ɓeɗo wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra dendagal rafiji gorago wonduɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen wonduɓe soppisa fiɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma koko yano ha ɓuuti so tawi on jokkodiri omo jogui leɗɗe joni ɗum ɗomta hano hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche ƴewɓe visa ji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kileneɓe mum ewɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France so tawi a yiiɗi jokkodirde ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui base mum to Nouakchott ene tawe ɗon ɓiyi ko ene tawe to legal bitegal Samia ene huccidire usine plâtre numéro mum téléphone mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawata Dakar
ene tawi mi ñi ko wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum mbatta 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene jogui leɗɗe ko fate goraɓe e fannuji ɗiɗi hen fanno wiyete ko meeɗi moosa a yiyata ɗum joni joni walla muuɗa joni joni moosata no furo no furo fanno goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe uroteɗe a urata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ko newiɗo sanne sanne malaɗo wone mbadden dando faade makko kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye Ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 64 4 6 0 Gise mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma pullo hen banggue ko mani ganke hen banggue mande Massa Keita ko gorko bullo hen banggue ko mani ganke hen banggue mande Massa Keita ko gando labdo gandal mo gandal mum memoto tawi kadi ko jaaduɗo e nundal mande Massa Keita o ɓuuri yaadude koye ngaluji tawi ko ngaluji tawateɗi cuuɗiɗi e nder lesɗe leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama e ko wayno bauxite e dendagal ngaluji goɗɗi comotoɗi e nder lesɗeji mande Massa Keita ko pullo hen banggue ko maninke hen banggue jooɗiɗo oɗo saaha joni to Ségou en tawi nder leydi Mali ko ɓuuri hawnade gandal mande Massa Keita ko ɓuuri hawnade gandal makko kengtinde nundal makko on namdata komo hoore kuɗol on namdata komo avance ala o gollante ha jiiya guite ma ko jiɗɗa ko ha keeɓa gadda hen gueɗal makko walla dokkama ko kalduɗ ɗon ko mande Massa Keita mbiɗemo tawe nder leydi Mali to wuuro men wiyetego Ségou kala jiɗɗo jokkodirde e makko tonggode makko mbatta ko 00 223
76 68 45 99 ɓiɓɓe fulɓe yiilotoɓe kanŋe yiilotoɓe jama yiilotoɓe boxita e dendagal galluji cuuɗitoɗe less nder leydi kala mbadden dando faade mande ma sa keita mande ma sa keita tawateɗo to Ségou e nder leydi Mali. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone hoore bira sappo e goo lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi joyyi habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehdi mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehdi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie jeen ha toon to wuuro men babaɓe ne tawe e nder région de Brakna ardi commune o noon ko biteɗo Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollirde Bélé Ba ko kanko woni noon mo kewɗen wiide khalifa général de tous les maires mo leydi Mauritanie ko kanko kadi woni président de la zone France mo Nouadhibou o waɗino ɗaɓɓade noon ɓoyde guila kay 2023 nden ɗaɓɓade noon ko faade hoorejo leydi ndi e faade laamu ngu kala beele kay stade beele kay wuuro babaɓe ngo ene heeɓa stade tawi kadi ko stade jaaduɗo garɗuɗo jaaduɗo e jamanu on demal noon nden ɗaɓɓade noon ene wayno jaɓama ni saabu kay hono ñanga Mamadou kañum woni ministre de l'habitat woni jawgal kafinagal ko fati kotki e nder leydi Mauritanie o holliri tigui wonde laamu ngu jaaɓi o nde ɗon ɗaɓɓade kadi ma laamu ngu mahana babaɓe stade tawi ko stade garɗuɗo jaaduɗo e jamanu ɗo kay e ko ɓoyata ɗum noon tawi kadi ko stade bawɗo nawde kay ha ujunere place jaaru golle oɗon stade noon ene qiime ha temedde tati e capanɗe jeetati million taw ko haalisa oguya o holliri kadi kanko Niang Mamadou wonde hono on stade kadi ɓoyata ma aafi e nder Nouakchott laamugo leydi Mauritanie tawi ko ɓurɗo on mawnude seeɗa saabu on ko ujunnaje tati place waɗete hen o holliri noon ɗum ɗo foof noon koye yidde kay ɗoftude miijoji e yidde kay yettinde poddoje ɗi hoorejo leydi ɗi Mohamed Cheikh Al Ghazouani fodanno jeunesse leydi Mauritanie saabu o hollirino guila e ruuma jarriba makko woni campagne électoral makko wonde kay so tawi o heeɓi polgu e oɗo deuxiéme makko mandat ma o ɓuur toppitade kay ko fate gueɗe jeunesse woni tigui o teddini ɗum ko jeunesse gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministère de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie ɓe jaltini kayita on kayit woni note circulaire hollirde tigui wonde à partir de sappo e tati lewru janvier silo gonɗen ɗum wonde kay ma waɗe kay wonde kay ma ko waɗe interdit dendagal camion ngaji mawɗi e remorqueji kala woni ko wiyete poids lourd woni autoji mawɗi kala dogde kay e laabi tawi koye laabi inniradi ko fati projet mobilité horizon 2000 mobilité Nouakchott horizon 2025 ɗum noon ko tuggi 5 heures du matin woni adi salade seeɗa ha 22 heures woni 10 heures jamma kala ko fati camion ngaji mawɗi e remorqueji kay ko interdit dogde e nder ɗiɗon axe uji tati ɗi jogoɗen limtude axe gadano woni ummade to wiyete pont Tazour faade to wiyete pont de l'amitié walla mbiyan pont Carrefour Madrid so tawi ko axe ɗiɗaɓo ko ummade toon to wiyete Toujinine faade polyclinique tawi tigui taccitta koto Carrefour Madrid so tawi ko axe tataɓo o noon ko ummade kay rond point Madrid woni pont d'amitié mo Madrid faade ko université tawi kadi feccita koye centre ville mo Nouakchott ko ɗiɗo axe uji tati noon woni ɗe camion ngaji remorqueji woni poids lourd mbaɗa interdit dogde kay tuggi 5 heures du matin ha 22 heures jamma e nder Nouakchott no e nder ɗiɗo axe uji tati taw fuɗɗoto mbiɗen ko ñande sappo e tati lewru janvier ndu gonɗen ndu foof noon koye mbadi noon haɓade kay guilay embouteillage uji e haɓade kay accident ji mbaɗoji e kala saha tawi ko accident ji kulɓiniɗi haɓatte kay haɓade ɗum e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to leydi Mauritanie ñande alkamisa jeenayyi lewru janvier woni siilo gonɗen ɗo jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate défense nationale hono hannena Wulsidi o waɗi décoré dadiɓe hewɓe no fewi tawi kay ko officier ji e sous officier ji wondude e soldat e gendarme ɓe hewɓe ɗum noon waɗi koto état major général des armées e nder Nouakchott tawi ɗum noon waɗi ko yeeso mawɗo kologal woni tigui mawɗo état major général des armées hono général de division Mohamed Val Raïs tawtere
hollirede kadi cukko makko hono biteɗo Mohamed Mokhtar Wula Menni woldude chef d'état-major des armées de l'air hono général de division Hamada Wula Beyda e yesso inspecteur général des forces armées et de la sécurité hono général Abbe Bahati El Haji Ahmed et chef d'état-major en tawtora kadi chef d'état-major de la gendarmerie nationale hono général de division Mohamed Mahmoud Mohamed Abdallah Taya e tawtorede kadi chef d'état-major de la marine nationale hono général de division hono biteɗo Ahmed Ben Aouf e tawtorede officier ji kewɗi e nder leydi hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ene teska kewgol cumuji e nder ladde e nder ladde tawi ko nder région de Asaba sabu kay e nder ɗeɗo balle tan teskama fodde sappo e joyi cumu ladde waɗi tona e wiide délégué régional du ministère de l'environnement et du développement durable to mo Asaba hono biteɗo Mohamed Lamine Wursnaykel o holliri ɗon capanɗe jeenayyi e jeetati % woni e nder temedere kala hen capanɗe jeenayyi e jeetati ɗiɗi cumuji teskama koye nder muqaɗo waɗi ko nder muqata mo kankosa o holliri kadi saabi ɓuuri teskade kadi saabi ɗiɗon cumuji saboto ɗiɗon cumuji ko ɓen aynaɓe guila aynaɓe defoɓe atuyuji ha e defaɗoɓe payande mumen kala e saaha simmotoɓe kadi ko ɗum saboto ɗiɗon cumuji walla ɗum e simmotoɓe wonande kay ko ɓen saboto ɗiɗon cumuji holliri noon walla ɓeɗon wiyeteɓe duppana en woni kay duppoɓe leɗɗe ɗe mbatta ɗum ƴulɓe ɗumen kadi ene jeeya e sabotoɓe ɗiɗon cumuji o holliri ɗon gam haɓade ɗiɗon cumuji e nder ndeɗon ladde nder ndeɗon falde fuɗɗima waɗede laamu ngu fuɗɗima wadde fodde temedere joyi kilométre linéaire tawi ko wiyete parafe woni tigui nokkuji tawi ko pallotoɗi kay pallotoɗi cumuji o holliri noon yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko afde toon temedde joyi e capanɗe nayyi e jeenayyi kilométre ko wiyete parafe gam haɓade cumuji o holliri noon fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi commission tawi ko jeeyaɓe e nder nden falde tafama gam kay wadde yimɓeɓe sensibilisé famminde ɗumen holko addata cumuji holno cumuji nden torte e bonande kadi andi famminde yimɓeɓe tigi tigi holko bonande cumuji ɗi hol bonande mum holno fotiri o holliri noon o holliri kadi wonde kay o holliri noon kay wonde laamu ngu kadi e oɗo saaha joni tigi kuule nana taaƴa saabu kay kala nanggaɗo kay ceed nanggaɗo tigi tigi e haqiqa wonde ko kañum saabi ɗiɗon cumuji walla sabotoɗo cumuji lawol koko rewnete e dow muɗum ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddoɗen e nder mairie mo Zoyrata bureau woto sumino toon sumu kawnigu no fewi koye enquête noon mawɗo wonano e nder ndeɗo balle kala ɗum noon saabima tigui e nder enquête he noon e nder enquête he noon ɓe mbawi tigui andude holla caabiɗo kay nguɗon cumu tawi koye ballal caméraji de surveillance de ni koliri tigui ko debbo goto ɓe koliri kili omo naata e nder bureau ji he tawi kadi omo tami briquette makko o yalti nder bureau ji he ɓoyan tigui ɗon bureau ngo duppiti jeegue on debbo noon e oɗo saaha joni tawi e juuɗe koto ɓe waɗaɓe enquête ɓe eɓene jokki enquête noon beele ande kay holko saabi kay omo duppa ɗiɗon bureau ji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyeteɗo Mohamed Yahya Wul Vettena Mohamed Yahya Wul Vettena o yalti aduna ko guila ñande alarba ɓennuɗo toon to Rabat ene tawi nder leydi Maroc to antirno to safroyede e oɗo saaha kala o wonano tigui karɗo cellal omo jeeyano noon e wiyeteɓe le père fondateur de l'état de Mauritanie o halfinanoma poste uji kewɗi paydude e nder laamu leydi Mauritanie e saaha laamu Mokhtar Wul Dadda o ardinoma ko wiyete direction de l'enseignement secondaire o wonino kadi chargé de mission à la présidence de la République o gollima kadi organisation ngaji kewɗi international omo andira kadi omo andirno kadi wonde tigui daraniɗo ko omo andirno tigui wonde cheikh taw ko cheikh traditionnel woni tigui daraniɗo ko fati en genni fina tawa leydi ndi ko kanko yalti aduna toon to Rabat ñande alarba ɓennuɗo eɗen ñaago Allah tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagoɗɗe leydi Sénégal omo tijja tigui alata janggo sappo e ɗiɗi lewru siilo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawi ko jillu gollal tawi ko jillu gollal jillu cihlagal go ɗamini wadde balɗe tati e nder Nouakchott lamorgo gendi
Mauritanie jillu ngu non koye mbaade yidde kay ñastade cehilagal koddigal gollodirala moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi e fannuji kewɗi no fewi to banggue politique to banggue économique e to banggue diplomatique kala siftinde on noon e nder meeting kanko Ousmane Sonko e nder meeting mabɓe o yuɓɓinno e nder lewru novembre 2024 o hollirinti toon to Saint-Louis kanko Ousmane Sonko o hollirino tigui wonde kay so tawi o heeɓi ɓe keeɓi polgu mo daro kay ma o yaɓɓu koyɗe makko ara ha to Nouakchott tawi noon addatamo toon ko wadde finalisé ko fati contrat ji tawi ko 1000 contrat woni ujunere contrat walla ujunere de contrat tawi ko ujunere licence awo ɗe laamu leydi Mauritanie foti sifodirde e laamu leydi Sénégal e yewtidde kadi ko fati kay e yewtidde kay ko fati e pétrole woyndu pétrole e gaz no leyɗele ɗe ɗiɗi ndendi o wi noon wonde kay leydi Mauritanie jaɓino sifino fodde temedde joyi licence ko fati awo wonande laaɗe awoje leydi Sénégal ene gawa e maaje kadde leydi Mauritanie ene heddi temedde joyi licence ɗina licence uji noon o holliri ko ene ɓeydo addudemo tigui yewtidde e hoorejo leydi ndi e laamu leydi Mauritanie beele ɗen cifande keddiɗe ene mbawa sifede hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi leydi Sénégal o waɗi décoré biteɗo Djibril Gueye Ndiaye o waɗimo décoré à l'ordre national des mérites oɗon décoration noon ko jarudemo yettudemo kay e mandemo e mantudemo e darde makko e golle o gollani leydi ndi ha tengti noon to gollani leydi ndi to banggue ministère des transports siftinde on noon Djibril Gueye Ndiaye ko kañum woni chef de protocole mo Ousmane Sonko gila noon Ousmane Sonko woni opposition woni gila woni londiyanke o simeɗa serde mum hay lawol gotol ko kanko wonno ni ma mbiyen beelu kala saaha beelu Ousmane Sonko saabu kala so Ousmane Sonko yiyeno omo hewno yedde on hay sinno kay teskama gila Ousmane Sonko kay no ma hoore jaagoɗe leydi o teskama tigui eɓe ɓattu eɓe goɗɗodiri seeɗa saabu kay nate kewle ɗe Ousmane Sonko heewi yeede o hewani yeede hen kono ne tengtina kam ko wonde ko kanko woni l'homme de confiance woni tigui neɗɗo mo Ousmane Sonko ɓuuri hoolade kay kanko kadi ko kawmuma Ousmane Sonko ko on waɗa décoré tawi kadi ko à l'ordre national des mérites ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ela Malick Ndiaye kañum woni hoorejo suudu sarɗoyeji gendi Sénégal oɗo saaha kala noon o woni koye jilluji makko yidde juurade yettade galleji e nokkuji ardiɓe diineji nder leydi Sénégal julɓe noon e isayankoɓe kala e nder Dakar o yettima galle Oumarien woni galle taltalɓe mo Dakar o yettima caggal ɗum kadi o yettima to Monseigneur Benjamin Ndiaye on koye mawɓe isayankoɓe o yettima kadi to Juma Ceerno Amadou Tidiane Ba joni kanko Ela Malick Ndiaye caggal nde o gayni Dakar o yaɓani ko galleji diine tawateɗi e nder région ngaji woni caggal Dakar o sorti makko gadan noon o yaɓani ko toon to Ndiassane o yahani goto noon omo yaade c'était timmuɗo no fewi e nder ɓe o yaadi ɓe ne tawe hen député ji ene tawe hen kadi yimɓe makko taw ko kabi yimɓe cabinet makko aljuma hanki o noon ɓe jaɓɓama to Ndiassane tawi ko biyeteɗo Mohamed Amo Kunta ko miñuma khalifa général de Qadir Cheikh Bou Mokhtar Kunta ko on jaɓɓimo toon nden o hofima yeeso khalifa o noon o ñaguima khalifa o nde duwontomo duwono leydi Sénégal kala nde duwonto kadi Ousmane Sonko hoorejo jaagoɗo leydi ndi duwono kadi Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi beele tigui ɓe mbawa tambade leydi ndi ɓe gardo leydi ndi hano hannirta ni ha leydi ndi mbawa ƴellitade hano hannirta ni nden khalifa o duwanimama rokkiɓe duwaw ɗaccitiɓe o yaɓani tigui ko toon to Louga ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder maaje kadde ɗe Saint-Louis ko tana ko laana taw ko laana awoɓe kañuma yiwi toon e ka jolluno ɗon awoɓe tato hen goto noon Allah faabi ɗum wawi yiitede ɗiɗo heddiɓe noon ko ronkaɓe yiitede woni tigui ko yooliɓe woni ko wiyete porté dispari laana ka noon yiwi ko ñande jamma alkamisa ene weeta aljuma ɓennuɗo o ene weeta aljuma ɓennuɗo ko nden tigui ka yiwi ko awoɓe noon ɓe jeeya koto wuuro witego ɓe jeeyati koto wuuro witego Ngayna Lebu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyan ha to Petit Mbawo noon ko accident waɗi toon aljuma hanki o ko oto goto personnel kañum tigui felɓodiri e moto goto yimɓe ɗiɗo maayi basi hen pittali men chauffeur oto o noon o gañima hen omo tawe juuɗe safroɓe kadi tawi mo woni e lessa jimani gendarmerie to brigade territorial de zone France industriel
kañum tigi ko lessa jimandi mum woni kay sabu tagui o nanguira ko wiyete homicide involontaire woni tigi ferade neɗɗo kay walla wadde hunde hay sinno wondani kay welede ha joni habaruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni ma jaa jettuɗen ha to nokku tawi kati koto nokku Darou Harmayni Sharifayni gonɗo ma he tawi ko bowal janggal no fewi gongal ma he tawi ko dudal Qouranul Karim ɗamini janggue toon e jillu musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr kañum e cameraman mum hono layan Abdoulaye Sarr assalamu aleykum rahmatullah. en jillinoma Dias hono Darul Qur'an Haramayni Sharifayn mo ceerno Ahmad Dia ɓe mbaɗi toon golle payodinde hono fawde toon hayre maade toon duɗal jangirgal tawa ko kuptidingal gueɗe kewɗe gonɗe e nder duɗal he en tawi toon Sar Abdoulaye Sarr ina wondi e ceerno Abdoul Karim Dia kañum huupi gueɗe ɗe no jarata ni eɓe garta eno ɓe jiiɗi daara o waya e hol ɗo ɓe tolni e ɗeɗo golle payodinɗe. Allah addi men ɗo hen ɗo Darul Haramayni Sharifayni diɗal ngal ganduɗa yimɓe kala ne gandi ngal joɗigal toon to Almadi kono noon ko ɗo jogori wonde battane ngal ɗo diɗal so haaji Allah oɗo ene nokku moƴƴo mo ganduɗa hande o so jii ko woni ɗo hen fewnede ko koɗo duɗal ngal jogori darade eɗen gondiɗo noon ceerno Abdoul Karim Dia taw ko ɓi ceerno Ahmad Dia kam ene huufi gueɗal ɓurgal mawnude hande kadi e nder duɗal ngal eɗen garde mum ɓayno ceerno Ahmadou ceerno Abdoul holko mbaɗa sifnade men seeɗa yewde nokku. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko adi fof bandiraɓe min calminima min juurima on min bismima kadi nokku he nokku mo ganduɗa oɗo nokku jiɗen biyeteɗo Mamadou Diouf mo ganduɗa ko goto e leñol seeriraɓe waɗi min noon andude mo ko sababude sohnaji moƴƴe biyeteɗo Aissata Bass mo ɓiyum jangguno e duɗal Haramayni Sharifayni jokkodiri min e makko o addimi o itti bowal porgal ni o rokki ɗum Darul Haramayni Sharifayni yo battine mum yo faatu ga wawa ummade to Almadi to mbawen arde ga walla bowal jajgal kene tolno e 2600 mètres carré hunde foof ne wawi wonde ɗo ɗon noon wona Abdoul Karim o rokki wona ceerno Ahmad Dia o rokki ɗum ko Darul Haramayni Sharifayni ko bandiraɓe foof oɗon o rokki ɗum alhamdulillah ɗum ɗon noon en jettamo eɗen jarama no fewi hande noon ko ɗo woni nokku o ene kaldi e entrepreneur ganduɗa wiyete ko Diaw on jogade golle ɗe inchallahu rabbi so allahu lamɗo o jaaɓi ɗon foof noon ko yamirade jinnaɗo o gardi duɗal ngal ceerno Ahmad Dia e miwor kadi jinnaɗo debbo o yamirore kadi parande ɗe ko ɗiɗi foof minen miñiraɓe foof noon minen dendi hen amin goto foof ene jogui hen gueɗal ngal ganduɗa on rôle mo jouwata hen kamɓe kedantamin to daarato toppitade duɗal ngal toppitade jangde nde toppitade sukaɓe ɓe min danami heedenaɓe ga to banggue ko jogori waɗede ga duɗal men nani duɗal mon nani woni duɗal Qur'anil Karim duɗal Haramayni Sharifayni ngal ganduɗa hande ne jangguino Qur'ana jogori wonde ɗo hen ko nokku worɓe e nokku rewɓe ne waɗa jama ne waɗa juma mum ene waɗa kadi tere football wonde sukaɓe cofta ene waɗa kadi nokku ɗo sukaɓe mbawata janggude mecce ene waɗa kadi jardin ɗo sukaɓe mbawata porninde ene waɗa kadi nokku mo ganduɗa ko suudu safara suko so sellani ko ɗon safroto ene waɗa kadi nokku ɗo oto wawata wonde suko sellani taw oton ƴetta ɗum nawa ɗum ha to hôpital mawɗo wala hen nokkuji gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hande o ene ɓulni ɗum wonde gaddiɗo société ABTP mo wonde Abou Diaw kam halfina golle ɗe kam toppiti golle yidde wadde fandu almudu nde tawno ko fulɓe mbiyata ko ma juuɗe ɗiɗi coɗo mbiri nde laaɓa donc min mbiyetemi ko Abou Diaw min woni représentant Avenir BTP minen noon société amen o liggoto ko maadi amin mbawi walludema guila ɗo jiilotoɗa terrain min balluma kadi e plan so tawi a luwat walla a hoɗat min mahanma ha gasa tottuma caabi minen ko noon min liggorto minen noon amin mbaɗa kadi vente de matériaux comme kala ko yahata e maadi minen amin jeeya ɗum kala kadi location affaire auto ji ɗonne kadi amin mbaɗa ɗum
société o noon ɓooyi nana ɓooya seeɗa donc ouvrage uji amen ina heewi dal so a yi hannde Mauritanie Madina Air amin jogii ɗon ouvrage uji Almadina kadi min jogii ɗon ouvrage uji so a yi ko wayno APEXI kadi so a yaltini heen komin liggii ɗon kam mataw ala heewataa ko heddi ɗo haa Gambie haa Louga fof amin jogii heen projet ji haa Mauritanie dal haa Fouta amin jogii heen golle dal haa Medina Gounass ɗen fof ina nganndi société o noon wax dëgg yàlla ma walla e kala ko jiɗɗa kadi e hoolaare so tawi a yiɗi wadde contacte société o so tawi a yehi Google a waɗi tappe avenir BTP Charles ma yi ɗon avenir BTP min ngoni ko 6 Foire kadi numéro ji téléphone amen nan toon mail o nan toon kadi ma yi kadi golle ɗemin golliɗi e fof nan toon inchallah kala ko gadduɗa e amen tan amin pari pour wallondirde e ma ɗon andi a wawi wiide aɗa waɗa gese tan taw maadi ala hen donc guilay canal uji ɗi guilay distribution ndiyameje ɗe e fof par ce que minen wonɓe société o kamɓe ko hydraulique ɓe mbaɗi eɗen ñaago Allah tan nde bandiraɓe wi fof ndentate mbaɗa juuɗe mumen e oɗo Daarul Qur'anil Karim ngam wallude ɓesnguli men janngo e jam keddo e diine annabi sallallahu alayhi wa sallam. layana golle ma jooɗi peewi Abdoulaye Sarr golle man jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan nde Allah yettinta ndeɗo eɓɓore e dow jaam kisala ha sukaɓe men mbawa janngude hen taw ko jangde ngardude yaadude e jamanu allahumma amina. habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to Harmeni Sarifayni paaɗen ko toon to leydi Mali état major général des armées mo leydi Mali ɓe ɓaƴini communiqué mabɓe ñande alkamisa jeenayya lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi hollirde kay bilamoɓe mbaɗi golle mabɓe kay moɓe cakkiti golle dadiɓe cakkiti wadde kay ko fati e haɓede seɓɓitiɓe e nder leydi he o holliri noon faama wonde o holliri kay faama riwti janngu seɓɓitiɓe to wuuro witengo Janga Sagu tawatengo e nder région de Mopti ɗum ko ñande jeetati lewru janvier ndu gonɗen ndu sanga 17h30 o holliri noon faama ko wari fodde 14 terroriste ɓe tetti kadi ɓe tettini kadi terroriste uji motoji jeenayyi wondude e matériel de guerre kewɗo no feewi o holliri kadi laaɗi diwoje faama jori bomboje mumen e pettoje mumen e convoi taw ko seɓɓitiɓe hewɓe wonnoɓe 10 kilométre to banggue worgo wuuro Janga Sugu ha joni ko leydi Mali keddoɗen gouverneur mo région du Nioro du Sahel o holliri tigui hono général de brigade biteɗo Ali Amadji o siifi kayit noon on kayit kay ko hollide wonde ko interdit yiyede kay ene dogna ene woni dow moto walla ne dogna moto kay moto tigui kono ponoji ɗi ha e motoji koyɗe tati kala e nder wuuro Nioro du Sahel ngo ɗum noon ko tugui 20 heures woni 8 heures jamma ha 6 heures subaka tawi koye mbadi noon ɓeydude nden ka e kisala e nder wuuro ngo e nder ko taari ɗum kala kayidi o noon siifa ko guel ñande alkamisa jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi kala noon o holliri nanggaɗo kay ne dogna moto walla tigui ene dogna moto woni tigui moto mo koyɗe ɗiɗi ha mo koyɗe tati kala nangga ɗum kay koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe ɗum noon foof noon ɗum noon fuɗɗi kay ko guila kay ñande kayiɗo siifa woni jeenayyi lewru janvier 2025 koye ɗum noon ko oɗon kayit noon ngoɗo miijo noon ƴetta ko caggal kay nde janngu seɓɓitiɓe mbanno toon e to Nioro du Sahel ha joni ko leydi Mali keddoɗen madame Tandia Fanta Traoré o nomama suɓama o nomama directrice générale de l' agence nationale de météorologie mo leydi Mali woni directrice générale météo Mali nomination noon waɗi tigui ko ñande jonde jagorɗe cakkitide jooɗi noon ñande jeetati lewru siilo janvier 2025 ndu gonɗen ndu ko debbo noon joguiɗo humpito
e expérience no feewi e oɗon fannu ko fate fannu météo ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Azimi Goïta kañum woni hoorejo transition leydi Mali o holliri tigui wonde leyɗeji occidentaux ji ardiɓe ɗeɗon leyɗele o holliri yo gay mabɓe kay ene tongta walla tigui nana tigui towi ɓena seɓɓitiɓe hewɓe tawateɓe e nder leyɗele Sahela tawi kadi woni yidde mabɓe e fandare mabɓe ko duppude ɗeɗon leyɗele Sahela o wi noon wonde kay seɓɓitiɓe hewɓe kay guila to banggue matériel mumen ha gueɗe kewɗe wambataɓe tigui wallataɓe hen ko leyɗele occidentaux ji yiɗɓe kay oɗo saaha joni bonnude e leyɗe Sahela ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Mali koto leydi Tchad paaɗen koninkoɓe leydi France wonnoɓe nder leydi Tchad nana tigui jaltira leydi ndi eɗo saaha joni ne wayno kay ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi tawi koye ɗaɓɓade walla yamirore laamu leydi Tchad ɗum noon fuɗɗi ko gueñade sappo lewru décembre hitande mayde 2024 base armée mo français sakkitiɗo kay e nder leydi Tchad on ko aseda hande o sappo e goo lewru siilo 2024 ɗum noon tawete koto wuuro wiyetego Abéché laamu ngu noon ari toon wadde kay ko wiyete cérémonie officielle caggal nde koninkoɓe jalti ha laaɓi on base noon ene arta tigui ha laaɓa ko cérémonie officielle artude ɗum e juuɗe tawa ko juuɗe laamu leydi Tchad Abéché noon ko wuuro tigui Abéché naɓe noon kolliri tigui weltare men mawde no fewi jaltugol kay armée française ɓe kolliri kamɓe yimɓe wuuro ngo ɓe kolliri kay ɓe meeɗa yidde hay lawol gotol ko fate gonka armée française e nder wuuro mabɓe Abéché ne tawe to funnague leydi Tchad ko wuuro hewngo fayida no fewi saabu kay ko kanko woni Carrefour hakkude kay ummade rewo faade worgo walla ummade worgo faade rewo e nder leydi he sen ummima toon to leydi Tchad koto leydi Ghana paaɗen hoorejo kesso leydi Tchad leydi Ghana hono biteɗo John Dramani Mahamana o waɗi tigui o nomi yimɓe makko tawi ko yimɓe cabinet makko e yimɓe kadi ɓuuri hoolade kay oto totti ɗumen postoji ɓurɗi fayidinde no fewi e nder gouvernement makko o suɓima biteɗo Kassiel Ato force on waɗi ɗum ministre des finances biteɗo John Abdoulaye Djinapor on waɗi ɗum ministre de l'énergie so tawi ko biteɗo Dominique Akuritinga on waɗi ɗum procureur général et ministre de la justice mo leydi ndi siftinde on noon ko ngol ɗo woni lawol makko ɗiɗaɓol ko kanko John Mahamana omo ardo leydi Ghana saabu lawol makko gadnol wondemo hoorejo leydi ndi wonno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi koto leydi Kenya paaɗen leydi Kenya ko avion el Tuxel ko kañum yani toon to wuuro wiyetego Kawashusha sara lawol kay hakkude to wiyete Malindi e to wiyete Mombasa yimɓe tato noon maayi hen e nder ɓen tato mayɓe hen goto ko taxi moto dognatno goɗɗo on noon teskama tigui ko cuumu saaha kayde avion ngel yani ngel ruppiti jeyga ko hen tigui o wasi fittade makko goɗɗo o noon donne ko jomma wele taw ko wele pédala onne ko wibjo avion o nde avion ngel yarate ko wibjo mum tigui yaadi e makko gañimo o caggal gañande nde o wasi hen fittade makko avion ngel noon wonno hen ko pilote e ko pilote woni tigui ko yimɓe ɗiɗo gonno e avion ngel ɓen ɗiɗo foof noon Allah danni ɗumen saabu kayde ɓe keeɓi haqiqa wonde lañel ngel woni koye yande ko ɗon tigui ɓe ñoƴƴi bouton parachute ɓe jalti e lañel ngel parachute nayi ɓe banggue goɗɗo ha joni habruji men ɗemgal Pulaar habruji men joolam jabberi ko addi kabruji men noon mbiyen takkusana yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to kay hayɗi ha to galle ceerno Sama Sa to Matam ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ko taari ɗum habruji men joolam jaɓeri koto dowlaji dentude America paaɗen to Los Angeles ɗeɗo balle kala ko cumuji ladde kulɓiniɗe woni ko watte woni ko tawate toon bilan ko fuɗɗi yitede hen ne mbasi pittade ɓe nder ɗin cumuji ɓe jettima sappo e ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittaɗi mumen e oɗo saaha ɗon cumuji joyyi mawɗi ine tawe toon to Californie teskama fodde ujunnaje joyyi bâtiment galle ɗim tigui woni tigui ko cumi hen matériel kewɗo kadi tilfima hen ha joni koto dowlaji dendude Amérique paaɗen jo keddoɗen Joe Biden kañum woni hoorejo dowlaji dendude Amérique gonɗo e cilsitiri laamu mum o holliri tigui wonde ko baɗowo discours makko on discours noon ko discours mbaynigo faade ɓesgu leydi ndi kala ɗum ko ñande alarba sappo joyyi lewru janvier 2025 o waɗata discours o noon ko nder bureau makko to galle laamol to galle danejo woni tigui to galle danejo sanga 20h00 tawi ko waktu dowlaji dendude Amérique Joe Biden noon
siftindiro mo yaara duuɓi capanɗe jeetati ɗiɗi o waɗi mandat makko goto mo duuɓi nayyi e gardi ko leydi ndi ko ñande nogas lewru janvier noon o tottite jappere laamu ndugu lamto makko biteɗo Donald Trump kañum latto capanɗe nayyi e jeeɗi ɓiwol woni 47e président dowlaji dentuɗi Amérique ha joni ko dowlaji dentuɗi Amérique keddoɗen Donald Trump hoorede question mo dowlaji dentuɗi Amérique mo suwa tawa ƴettude golle mum suwa joɗade jappere laamu haɗani e kala saaha omona waɗa golle no hoorejo waɗa leydi waɗata ni oɗo saaha joni noon o suɓima walla mbiyan o nuli émissaire makko spécial woni nolaɗo makko koolaɗo nulaɗo makko koolaɗo o nili ɗum toon to Doha kañum woni lamorgo leydi Qatar o noon yi toon kay ko yoyamu toon ko fati e maslaha koyɗe jaam kay ko fati tigui no guerre o dartori ha laaɓi toon to Gaza koto leydi Iran paɗen général Hussein Salami kañum woni chef de gardien de la révolution o waɗi jillu makko noon visite makko to base taw ko base uji missile on base noon comme base souterrain woni tigui ko bunker gaska jire base gaska jire tawete nder leydi less leydi toon to leydi Iran o yillima oɗon base on base noon missile aji kewɗi ko fati e missile aji leydi Iran ko toon fewnete kadi ko toon ɗi moftete koto leydi Israël paɗen armée leydi Israël holliri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardé camion dimduɗo ha wi dakta ko armée oɗon ko Hezbollah ɓe kolliri tigui ɓe jaltini nete mabɓe eɓe kollira koninkoɓe walla yimɓe jeeyaɓe Hezbollah ene carsa oɗon camion baɗɗo matériel to banggue worgo leydi Liban ɗum ko aljuma hanki o koto leydi Syrie udditena kabaruji men to leydi Syrie noon teskama tigui ƴiñodiral musgal waɗi to juma to lamorgo leydi woni Damas juma Syrie taw ko juma yimɓe tati noon e nder pusodiral hen e nder ƴiñodiral he yimɓe tato mbasi hen pittali men ɗum ko aljuma hanki to juma mo biyata la mosquée des Omeyyades woni juma Omeyyade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide min to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi noon ko to Darou Hameyni ko Abdoulaye Sarr elay an ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on